kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama kadi ko wone jaam fof yato ko enen ɓuuri enen e rendo meɗen en calmini sernaɓe men waliyaɓe men hilifaɓe meɗen en calmini fof en calmini yummiraɓe men e babiraɓe meɗen kala ɗo jinnaɗo meɗen goni tan en tawi ɗum toon calminɗen calminali jaaride e needi so ɗum ɓenni en gartiɗo ene émission meɗen gonka debbo e rendo mum no kewɗen wiide ni sa wi gonka debbo e rendo muɗum ma haalde debbo kalda e gorko kalda e suka kalda e mawɗo hande noon eɗen jogui invité meɗen jontaɗo debbo mo dumga wuuro Alpha hono Kadiat SAKHO ɓe mbi noon ganduɗo goro juɗata wadde en tottat kaw meɗen ɗaha Thiam a salminama. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde mawlana Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bajju aminata ɓurnaɗo e windere goto e ɓuura siyankoɓe bandiraɓe funnangue hirnangue rewo e worgo debbo e gorko suka e mawɗo bambeteɗo e bambo batteɗo tette teɗɗo paɗi mum ne haaji mum wiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wa aleykum salam. eɗen gandi hande ko 2 février ñalawma ko ñalawma alhamisa faade aljuma ñalawmaji ɗi fof so ndendi aljuma ɓuuri wonno mbaɗi heewide sukkiraɗe ndendi woni hen wonde almami ɓurne welde nde woni almami paɗen koye aljuma ene heede karallagal ngal Mansour Sow walla mbiyama Thiadwalu so a tottimo camara o wiltinma sa rokki micro kadi o haalama kadi naata noppi ma yewtere mawɗo wiyetede darde debbo e nder rendo hande noon so tawi ko maayo janoɗen en nangui lingu mangu machallah kadi so tawi kadi ka raddoynoɓe ladde en nangui mbaɗodi taki mi wiide noon mbaɗa heewi wiide sa itti ɓinguel yaari a waɗe jeyba ma toujours yo haqqille ma ɓuuri wonde e jeyba o nde wonno jikku nene mum wawi artude hande jooɗiɗo ko debbo toroɗo jontaɗo jaaɗo e jamanu kadi somi haali ɗum addu noon andu kalmi ko kadi ko gonga o Kadiatu Amadou Mamadou SAKHO jaago ɗum wuuro Alpha ko ɓi Hajja Yajeng ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo tedduɗo neɗɗo kadi kewɗo fayida ko almudo ceernaɓe walal waliyaɓe tikka deftere on ɗo alluji haɓɓe Allah jongi ɗum tampani ja elmi jaati jamalin akara mayni nakara mayni soɓe maymumo ɗon mbaɗande mo welto woni ceerno Mouhamadou Lamine ceerno Cheikh Yuma Kalli oyi kam denɗi mbimomi nam oy sa yiɗa ŋañade to walde ŋañotoɗo min sa walde makko oy sa fini ŋañoɗa wonno waraɓete o ko almudo ceerno Mouhamadou Lamine ceerno Cheikh Yuma Kalli addu o foni andi kadi yidde makko ceerno Mouhamadou Lamine ceerno Cheikh Yuma Kalli ɗum no emin mbima bisimilla ma nder bisimilla ma boowal bisimilla ma e banden kadi ɗo ɗo jooɗi e Piindi TV aduna o fof ne yemma kadi an ka neɗɗo poɗɗo yeɓede nde wonno nde yontede joli cuuɗi men nde bamane jeeya adiɓe yontede nde nene ma ari kadi woni cincam aɗa nde ñiiɗi kosam salaki cincam kono haade ma sincede a liyoto so ɓoyi seeɗa mbiya cince kam nene ma nde naati dumbuɗo Alpha nde o sinci dumbuɗo Alpha naɓe no feewi ɗum noon min ñaago jomirajo mbaɗi e mbawɗo fuɗɗirade nde ɗo yewtere bisimillahi rahmani rahimi jofniden alhamdulillahi rabbil alamin Allah haɗen nden noon mi salminede Hajja nani Yajeng nene makko mi salmina Hajja Raki Bacci ko gorgol makko mi salmina kadi Ibrahima SAKHO nan toon to dolaji dentuɗi Amérique bandi ko gorko Souleymani Raki en galle o fof mi salmini mi juurima ɗum noon mi tottinma konngol min beltima kawɗa ha saabu nine weeli no feewi ɓe mbima neɗɗo sa huuli yaade to jeynoɗa to tan wonko woni toon
kanko noon o hulani ruttade dumgal ala hulani ɗum noon a salminama guiɗo assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu aleykum salam on calminama onon fof e kuuɓal mi salmini aussi yeeɓoɓe Piindi TV fof ko weltare mawde mawde garalam ɗo e télé he vraiment ko babada ka wiyete yam fof koye onon woni moƴƴuɓe mi salmini onon fof mi salmini yeeɓoɓe télé ɓe fof mi salmini bandiraɓe fof mi salmini jumganaɓe kadi fof ko weltare tan yo Allah hokken fuddade oɗo émission e dow jaam e bisimillahi rahmani rahim gaynude dow alhamdoulillahi rabbil alamin amin eyyi kañum jarama onon fof ko weltare mawde gondude ɗo hande on jarama onon fof e wadde ko yaawi ko yacci en garat tan e ko addi en ɗo hena ko aɗa andi aɗa wiya debbo e darde debbo e nder renndo oɗo debbo darde mum nder renndo hande ko kala ko faati ñiiri kadi ko ñiiri wonni ɗum noon hande kawɗa ha wadde joom boru yo loppu boru muɗum sami fo watta hen watta lo wowru loppa jiɗa namda ɗum hande kala ko faati ñiire ko ɗum woni min jiiɗi hande kalnanamin rendo ngo e saabu hande yimɓeɓe wonko ganduɗa ko heewi ene jiiye ñiire han kono ganda hol bonande nde ñiire wawi wadde e neɗɗo surtout koye période ɓuuɓol gonɗen ñiiƴe fof nde dilla joni hamin namdoma hen eyyi joni kam mbiyatamo tan ko mbiyatanmo tan enen foof e yeeɓiyankoɓe ɓe foof holko woni ñiiri nafoore mum e bonande mum e caɗele mum min tottima konngol hankkadine ko andan haalata bisimilla ma bisimilla babada ha ñiire kam ko hunde wonde ganduɗa Allah tagirtu ɗum e bani adama a fuddani ñiide gila neɗɗo no yaare e lebbi nayyi e ko nden fuddata ñiije ɗe fuddorde ñiide ɓe mbiya ɗum dans de lait ɗiɗon ñiije noon ko din kollata laawol ñiije garkoɗi ɗi din mbiyede ko temps définitif ñiide noon nafoore mum no heewi ko ñiije ɗe tajat gondi jeesuɗe tajat moleraji gondi nder ɗi ko ɗini cakkat oni boɓi ɗi e boɓi ɗi ko ɗini cakkat joni noon so tawi neɗɗo no yaare lebbi nayyi ha duuɓi jeegom o ñiije sappo tan woni nder huno ko sappo less sappo ɗo wonon nogas ha duuɓi jeegom so duuɓi jeegom makko fuɗɗi noon ko nden jiiɗo jaaha goɗɗi fudde arde eyyi nden fuddot solde quoi ñiije ɗe fuddot solde temps définitif uji ɗi gar ñiije noon rafi o ko heewi addude rafi ñiije koko kari kono haɗa min yaade e rafiji ɗi min jaha e nafoore ñiije nafoore ñiije woni ko ñiije jakkat sa ala ñiije a wawa jabɓude a modat tan saɗa maro noon so boyi seeɗa ko tigi tigi biyeteɗo estomac o ko on musata par ce que on waɗat liggey makko liggey ñiije ɗe so boyi seeɗa addanma seere so seere ngo boyi addanma tension monto so tension monti ene wawi addude ha ɓeyse ɗum ɗon fof ko étape par étape sa ƴeewi hayso neɗɗo ala ñiije somo haalata wonta normal haalta laabata kono ko on mbi ɗum ɗo wiyete français wiyata tonification hay ɗum haalata leerata sa ala ñiije aussi aɗa wonde probléme facial yeeso ma change ko ɗum tagi yimɓe hewɓe cikkat ko ɗum ɗo kono nafoore ñiije ne heewi machallah rafiji ɗi kadi ene heewi kono rafi mo jiiɗa fof fuɗɗorto ko goo ene waɗi kariji goo woni kari de catégorie 1 on français wiya ɗum on kam sa ƴeewi ko ñiire nde yulat tan kono ko seeɗa ñiire nde yulat so ɓooyi seeɗa ene ɓeydo e ha catégorie 2 catégorie 2 wiyat wona ko so neɗɗo ñaami aɗa yi omo jiɗɗa leggal omo itta ñamele gonɗe ɗum omo lokkito ñamele ɗe ɗum ko catégorie 2 so yeehi noon ha woni catégorie 3 nde jiyeɗa neɗɗo o so jari ko buuɓi walla so ñaami ko wuuli walla ko safi suukar ñiire nde tiɗi haɗamo danade jamma so yeehi noon ha catégorie 4 ken nden jiyata dakkude dakkude ɓuuta ɓuuta eyi ko
nden woni catégorie 4 ɗum ɗon noon haade neɗɗo yettade ɗon fof ene waɗi prévention uji prévention uji ene woodi pour ñiide woni hol ɗum ko laaɓal hygiène par ce que hunko ɓaaɗo jettoteɓe barinaɓe somi fini kala koɓe kocci koye hunko maɓɓe ɗo Sénégal emin jogui habitude neɗɗo so fini selmi tan ko nden o waɗat boros ala ala sa fini aw fiɗo tan mbasa borosade kono sa haccitima ha paari ko nden neɗɗo o fuɗɗo borosade mbaɗa ñamede ɗe wasa ñallude e hunko mum wadde ñamede sobo ñalli hunko wonko addata goɗɗum ñamede ɗe so ñalle hunko ma mojjani ɓuuri bonde nan noon ko ñamede ɗe waala e hunko ma borosade ɗi fof ko borosade jammowo ɓuuri borosade jammowo ɓuuri par ce que jamma sa leeɗima acidité gonɗo e reedu ma ɗum montat ko ɗum tagi neɗɗo so tuuti jamma sa ƴeewdi tuutede ɗe ne lamma seeɗa par ce que ko ñalle ñamde fof ko nden tigui ɗi ñolana ɗum pour wadda ɗiɗo jiijam goɗɗumo waɗa ɗum voilà produit on noon mo lamminta ñamede ɗe sa leeɗima montat taw so tawi ɗo ñamede ɗe waale hunko ma ɗum heewi adde kadi ko ɗum tagi neɗɗo hadama lelade il faut brosser mais enen kam habitude meɗen ko sa fini subaka tan boristoɗa won hen so nelelo jamma ni gonɗa ko boros mbatta boros kono brossage moƴƴo o tam ko hadama lelade mbasa wonde déjà sa lelima ɓandu ma hulat ɓandu kono hulat élevature o ɓeydoto température baɗɗo élevé ɓeydoto ɗum noon so hawre acidité reedu ndu yanti hen ene wawi addandema kareji ko ɗum tagui jamma kam probablement neɗɗo fotani lelade taw borisade joni ɓe borosata ko tan dayiman ɓeni ganda ko memata boros saka coccorgal ɓenne hol kabaru men yaha ha ganda kunude umen ala joni e nan ɗon kanko ɗum noon ɗum ko probléme ne wawi addude probléme aji goɗɗi holɗi par ce que déjà ɗum en français wiyete ko mauvaise hygiène bucco-dentaire a toppita hunko ma a lawjata kala ñamede mo koccuɗa mbaɗɗa hunko ma ñaama ɗum tan hakkillantagal fotani cattude vraiment kala ko jiɗɗa ñamade alawjeɗa toon wona ɗum ene wawi addude ñamduji goɗɗi kewɗi par ce que déjà ɓendu hunko ma welata a dañat ɗum ɗo mauvaise haleine ñiije ɗe sellata dakkude hay soko sa waɗi coccorgal walla pom a yiyat dakkude nas adda jiijam nécessité dakkude selluɗo addata jiijam hay neɗɗo somi borosa adda jiijam on dakkude mum sellani so dakkude selli addata jiijam par ce que kadi min mi nani ɓe mbi comme ñiire yulde ne wawi addude hayma cancer ene wawi addude cancer bon c'est kon ñiire yulde c'est très dangereux ñiire yulde c'est très dangereux ko ɗum tagi neɗɗo fof lebbi jeegom fof foti yaade dentiste jeewa hunko mum hay so haydara muusani hay so dara mum jaha visite tan visite de routine tous les 6 mois enen noon mbadden habitude tan ko ma ñiira muusa nde puɗɗa yaade ƴeewde won hen ni ene gonɗa e muus Allah ƴefta karité ñooha hen walla gadda ɗum ɗo walla kala fodde nana hen ɗen gueɗe exactement voilà ɗen gueɗe foof ko wawi jibinande voilà très bien ɗen foof ne wawi addude ne wawi ɓeydude muusalle kii goo ne wawi addude kadi rafiji goɗɗi par ce que ñiire koye jiijam directement ñiiɓe sa wonde diabète sah sa he docteur diabétologue ko wiyatma ko ya jeekoye dentiste par ce que a fotani dajde ñiire wilde par ce que neɗɗo diabétique so dañi ñiire tan sukaro wonto no ɓurta normal jamais par ce que ñiire nde koye jiijam directement ñiiɓi ko ɗum tagi ɓe mbiya noon ñiire kam sa yiiɗi seetude e muusalle e ɗum ɗo hen sa fini sa haccitima ha paari borosa sa woɗɗima ha paari borosida jamma hadma lelade borosada kadi comme hande no wirete comme sa wi ñiiram ene muusa tan iliyo jaaha guittoya ɓe mbima ala woto ittu par ce que sa itti goo a itti ɗiɗi so ɓooyi aɗa a ñiiƴe ɗe foof a ittam no ñiiɗe ene waɗi très important e neɗɗo ñiiƴe kam neɗɗo fijirta so ñiire ma muusi tan jaaha guittoya so tawi noon aɗa yaha lebbi jeegom foof visite e dentiste a heɓata ko ɗon par ce que progression kadi ene yaawi
progression kadi a wiyat ko ɗum ɗo no yuli seeɗa mami ya ha jeyata ñiire nde jakko ha gasa ha laaw taw heddi tan ko dadi te ñiire noon so tawi ko cukalel kala ko jiɗɗa wadde hen aɗa wawi wadde hen hawa daña duuɓi 13 sa yiiɗi wadde rangement aɗa wawi nawdema ko orthodontiste so dañi ñiiƴe ɗe fof range so tawi ñiiƴe ɗe ne mawni hajane e dakkude aɗa wawi fewnide ɗum ha duuɓi 13 kala ko jiɗɗa wadde e ñiire woni ko cukalel aɗa wawi kono so ɓuuri duuɓi 13 problème goɗɗo ara natti wonde programme dentiste ko corps goɗɗo no wiyete orthodontiste ko ɓen fewna dans ce cas ñiiƴe ɗe woni rangement woni braquet ɗo jeeyatani yimɓe no waɗa en jii kadi won waɗoɓe no mbiɗani joni Mariam won dañoɓe ñiire yulde wiya yo waɗoye problème ɗum ni ko hol nafoore mum parce que holko woni problème ni d' abord plomb ko traitement ene waɗi façon ngaji jiɗi plomb voilà nden taw kari o ko kari goo mo mbiyanomi catégorie 1 o on so ari waɗe nettoyé waɗe plomb directement kono sa woppi ha waɗi 4 walla 3 ɗen ko safaro wongo woni ɗon ko traitement canalaire ma daɗi ɗi safre woni sensibilité ñiire nde haɗa mabɓe wadde hen plomb o est ce que sukka so ala comme 5 ans aɗa jogui droit ittude ñiiƴe muɗum so ala 5 ans si so ala 5 ans aɗa foti waɗa wawi ittude ñiire nde par ce que yana ene woodi yimɓe ganduɗa ba dañat ko kari du biberon kari du biberon cukalel ngel so ñiiƴe ɗe fuɗi tan kari go ardat hen waɗa ɗum aɗa muynina ɓinguel ma jamma kosam o waala e hunuko makko taw a rokkande on ndiyam walla lekkude hunuko lawjaka kosam na lammi ɗum noon no jeeya ko ñiiƴe sena ara tan gartade ko kadi ɗum ɗon noon so muusi tan ittete par ce que ko kosam yummiraɗo o waɗata mo noon par ce que cukalel ngel kosam datna waala e hunuko makko par ce que yummiraɗo o no muyninama jamma taw yarani ndiyam ɗon joni so jomum ittanama comme 5 ans o comme so yeehi ha dañi 6 ans ko hol dat o wawi dañde ñiiƴe saha nan so ñiiƴe ittama law futgol ngol yawata par ce que dakko nde titta te so dakko nde titti ɗum ɗo futgol ngol yawata ko ɗum tagi d'habitude on préfére wadde traitement ha ganduɗa min donki ñiire nde fudde ittede par ce que a itti ñiire nde taw ɗum ɗo ɗi garani taw din taɗa ko dakkude titta en plus ñiiƴe dande lewuji ɗi ko din kollat laawol ñiiƴe garoɗe ko ɗum tagi par ce que sa yi namdimami oɗo question mboɗo jogui ɓimiñam guila o dañi 3 ans omo jogui probléme ñiiƴe foof itta mais ha hande min donki yo fut ñande fof oɓe toñiramo yelde mais ronkama yo futla yawata futte par ce que dakkude titta ɗum tagi minen ɗum ɓuranani min somin jiiti ñiiɗe cukalel ngal taw feere ala ndeysan eyyi ko noon tigui a jarama min beltima e kadi Mariam vraiment namdema ɗe mbaɗi fayida no fewi kono jangol makko ɗi kadi mbaɗi fayida joni en tous neɗɗo yi hankkitini ha timmi neɗɗo o woni neɗɗo hankkitini woni wonde neɗɗo ko a timmi a dañi duuɓi hankkitini ɗe ganduɗa hoorema 3 4 walla ko fayi yesso joni en tout ñiiƴe gonoje hunko neɗɗo no ɗi poti taw hay goto mankani voilà 32 ans 32 ɗiɗi wona 32 ɗiɗi eyyi 32 ɗiɗi ñiiri wonata hen bon joni noon so tawi e nder neɗɗo innama ade o so tawi somo ɗumi noon wiyata noon somo adda ene mbiyata addu aɗa faami addu wona ene heewi caɗele cukalel ngel fawgat reedu maggel dogat ngel ƴewante piiɓi ƴewene won certain gueɗe ɗum ko goto noon pourquoi sa tan cukalel ngel ne adda ñiiƴi ɗeɗo gueɗe fof ne gara e mum babagal ha ça c'est une bonne question ko namdoɗa joni ko vraiment ɗum ɗo c'est très important parce que ñiire déjà ene tiiɗi ñiire ene tiiɗi te ñiire nde so fuɗa taw ko nden cukalel ngel bandu makko ko ndiyam tan ndiyam ɓolom sowa wonde ɓandu taw sowa taw wonde bandu ko ndiyam ɓolom ɗum noon ko ɗum tagi so ñiire nde no fuɗa ene muusa saha he sawto wona cukalel par ce que ne woodi ñiire ganduɗa ma jaaha daña duuɓi 16 ko fuɗɗa arde de wiyete ko dans de sagesse cakkidde ɗe amari ñiiƴi par que étape ga ardata sa daari hunko neɗo o tan a wawa andude duuɓi makko
min somi daari bunu ko ma tan mbiɗa wawi andude duuɓi ma jam ɗum ko duuɓi ni ko cat après gewna min oɗo duuɓi mi woodi ñiide ko duuɓi sappo e jeetati arat min wiyde ko dans de sagesse saha noon neɗɗo wona précoce ara 17 ans saha neɗɗo wasa wonde précoce ara 19 ans 20 ans hay din sénégal musat hay din sénégal musat d'accord gonga bon joni ko wona ɗum ko so tawi neɗɗo ari tan ene wonde probléme ñiiƴe e kawɗa ha eɗen mbaɗe signalé heure meɗen presque gasi e joni kanko yo haal konngol makko cakkitigol mi riiri ɓoydude heen hunde seeɗa ama temps o ma jaafuɗo kadi kalna min nokku mo gonɗa ɗo gonɗa ɗo saha neɗɗo no bori so jamma e ñalawma taw omo wonde e kari nden taw ko systéme o boris ɗo o moƴƴani par ce que boris no waɗi façon voilà no boris nonoɗo boris ɗo hono ko makko kono gara tan mbaɗa ni ɗum aussi moƴƴani ene gañi dakkunde dogat ñiiƴide yalla so dakkunde ene moƴƴi ñiiƴe par ce que dakkunde jaggi ñiiƴe ɗe c'est le tissu de soutien de la dent la gencive ko ɗum tagi cukalel ha duuɓi jeegom yumma ko foti boris hay bébé so jibinani neɗɗo yumma ko foti waɗandemo boros hay so ala ni holnon borisirte a jiftat compresse jifta soit pour oxygéne walla jifta bicarbonate oɗo mbaɗa ndiyam jifta compresse o lakkasari ɗumde peɗeli ma mbaɗa ndiyam kam nden mbaɗa nettoyé eyi joni noon haɗa kam yaade mbiɗa yiɗino hoolede yimɓe no ɓe boris to c'est normal holluy wasage ko ni kono ko ni waɗata boroste ni tan moƴƴani par ce que aɗa waɗa ni dakkunde dogat so dakkunde dogi so boyi seeɗa sa yeri ko ɓuuri walla ko ɗum ɗo daɗiɗi tinat ɗum ko ɗum tagi brosse ñande fof a fuddoto to woɗɗude o jaha to danejo woni du rouge vers le blanc pendant 3 minutes en bas et en plus le sens contraire en haut pendant 3 minutes a fuddoto to wojji to jippa to ranndiro borisa ndero demgal gal aussi ene borise yimɓe ganda ɗum demgal ene borise demgal gal ene borise iso ñaaɗi noon walla ala brosse o yo won une brosse souple te neɗɗo wo kadi lebbi kadi fof foti ko change de brosse lebbi jeegom fof change a mi musidɗam ko wonde brosse duuɓi ɗiɗi quoi ɗum wona lawol ɗum wona lawol ɗum ɗon wona lawol a faami en plus brosse e pat moƴƴo so neɗɗo yiɗi sodde ɗum yahat ko pharmacie wona patuji chinois jeeyetede par terre ɗiɗa très bien sukaɓe noon il faut yummiraɓe mabɓe ƴeewa no feewi hygiène pico dentaire mabɓe par ce que minen min galano on chance par ce que jinnaɓe gandano kono joni yimɓe jinnaɓe no gandi nafoore ñiiɗi e ɗum ɗo hen fof sa jogui ɓeeɗo walla mono boris o ƴeewa so tawi o ñamata pato ƴeewa aussi so tawi boros o paɗo ko poson walla pato ala wona poson ala probléme ko ha sinno ɗo moɗi ɗum pato wona poson d'accord sen ƴeewi joni minen fuutankoɓe ko enen ñiijamen ɓuuri tidde par ce que ene waɗi filio rose woni ko yimɓeɓe ɓe ñiije gawlak ɗum ɗon woni filio rose eyi sa tawi ko ɓen ɓuuri tidde ñiije an kam wax dëgg yàlla ko gajjireɗa ɗoyena ko ɗo woni ɗo très bien a famni yimɓeɓe musi tan ko waktu meɗen ene raɓɓiɗi seeɗa kono mbaɗa andi ma ruttita ɗo aussi e ɓuura famnude yimɓeɓe joni hamin cohli konngol ma cakkitigol kadi mbaynoɗoɗa e bandiraɓe e kaala kadi to kadi nokku mo gonɗa o cabinet o woni ko Sicap Foire sa ari ha pharmacie Maodo Malick Sy tan kanko e cabinet o kuccodiri Sicap Foire sa natiri uno tan haɗama yettade dibiteri Koromak Faye ko toon cabinet o woni cherani so tawi ka élève consultation ko temetere ɗum ko ballal so tawi a wona élève consultation ko 1000 francs en plus a yoɓata fof la totalité no mbawirta tan ko noon joɗirɗa traitement o ko subvention état ɗum ɗo minen min liggoto ko pour état eyyi onon fof oɗon nodda kala ɗum ɗo hay so neɗɗo ala kadi foti arde visite de contrôle lawjude hono ko tous les 6 mois ko prévention eyyi d'accord ɗum noon aussi weltare tan no mbinomi ni
gandon noon pulaar wona noon fof ko pulaar joddi jeeyi kala ko feewi ɗo ko Allah waɗi kala ko fewani aussi ko min on Kardiat Sarr ko weltare tan mi weltima e Baba Daha an Mayram vraiment e équipe technique gonɗo ɗo fof on jarama vraiment ko weltare tan inchallah haadi o oɗo saaha min garda ɗo en ko yewtande on kal ɓuuri yajde ɗum ɗo en inchallah eyyi komin jarama Allah jarama a jarama bandiraɓe nani kadi ɓe paami kadi eɗen gandi ɗum ɗo ko ne heewi nafoore no feewi kono kanko noon so tawi neɗɗo yiiɗi jokkodirde makko o waɗata ko 77 641 mbaɗa 37 21 woni numéro makko kanko Kardiat Sakho e mi rafta hen gongol ha yimɓe ɓeyɗo famde mami waɗa ɗum ni e ɗum ɗo he mami waɗa ɗum e émission hen so Allah jogui ɓe ɓeydo andude hol kanko quoi mbatta 77 mbaɗa 641 37 21 a jarama Mariama ɗum ɗo oɗo émission omo heewi nafoore par ce que ɗum ɗo joni kala mo andano mo andu ɗum noon Allah jarama a jarama en cabbini noon dendagal bandiraɓe meɗen yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo mbawi wonde no ɓe goniri foof ɓe calminama tigui ɓe juurama wuuɗo Alpha noon ha waɗi feggere hay goto en goppani kadi eɗen profité ɗe ɓe yo mbattunen haqqille mabɓe mois de février nduɗo darindu so Allah jaaɓi les 25 et les 26 ko ziare ceerno Cheikh Yumou Kalli ko yimɓe fof ma paam ɗum kadi tini ɗum kono ɗo kadi mo jogui droit ha ɗum ɗo ha yimɓe fof nana allahumma salli ala seydina mouhamadou sallam eyyi kay kawɗa ha ko weltare tan kadi noon beltatoɗen hono Kadia Sakho saabu noddude saɗani sadi ko notede saabu hande o woppi ko liggey makko omo fonno dawde mais o wi ko taade en noddimo o woppat haaju makko e hammu makko fof ara o noto en ɗum noon min beltanimama no fewi yalla ɓeydu bawol ngal kadi Allah ɗanduma kadi e mbawka maɗa min beltanimama no fewi so ɗum ɓenni tan ɗon ndewe tan calmina hono Thiat Mignam en calminimo en juurimom en calmini hono kawmen Abou Diop en calmini Tata Leyla en calmini lowguel meɗen buju men hono ba Hamma Thiam en calmini rendo meɗen foof hande ko ɗum min gaddanno on kadi son jeeɓi kadi kala mo famano kadi ma dañ no famiri hen Allah jarama on jarama gonko debbo e rendo men KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma